gora hande o dogginiri wato handing oba na ko ɗume ko ayim ko gaddon hande hande mi gari handing oba inge wato to ɗume kabduɗon wakkati ardungal moɗon a gaskiya min kabdi ya kuma ni bari dimi gadi mutum da gantaka min shugabannin makaranta ko dipiyami ko da destination to go on bias min kautu sore wa min not the student planning student institution not the kolli ɓe on koye hata to makaranta ka to kaji ɓe dokkata kanko ɓe gadda ɓe ñama yeeso min kuma holliɓe ko wonta illa makaranta on to ɓe gaɗi wato ɓe wonta on to ɓe gaɗi ɓe gaɗani acceɓe koɗe maɓɓe ha yeeso to joni ɓe adduɗon ekkuɗon lagawal koye sekkotoŋeje maɓɓe a gaskiya ɓe da very ɓawo gaskiya daga wuri screening makaranta ne hujjoji da kokata na su karfi hujjoji insha Allah ku da kuma non da muke ko kuma ke ne insha Allah to min getti dume wonta sako ma daga karshe oke sakon gaskiya mi yetta ku waka to masu dun boka kula ku goruno ko Allah sa ku ko to ja Allah sa ku ma be iske kan mi dokka to makaranta be ba be cima ko wati be ko wati da sanin jangure awun ko wata ko estara ko ko dan ko wati ina sai amma kin ma ko girman baki fula ko wani wata ko ta kuta mu